Wuro diine, tutaango manngooje waɗi janngooɓe Pulaar e fatirooɓe Quraana. On calminaama, on njuuraama, moni kala innde mum e yettoode mum. Moni kala to salmintee, weltoo, weytoo ɗo, salminaama ɗoon. Mbiɗen ko parti Isaaga Ba. Parti Isaaga Ba wonani en ɗo ko Aliou Sow. Nden noon, jeunesse, denndaangal sukaaɓe Ɗaharatunaaɓe, e denndaangal rewɓe Ɗaharatu, denndaangal mawɓe Ɗaharatu, mbaɗen junngo men e faandu, ngootanen Isaaga Ba, ngiwen e caɗeele, mbaɗen développé. Ɗaharatu duuɓi 30 hannde mbiya ene ɓeydi yahde caggal e nder commune Beele. So a ndaari e nder Ɗaharatu, e nder commune Beele fof no fotiri, a heɓataa hono kartal Ɗaharatu. Nden noon, dogro fof enen ɓuri. Eɗen poti daraade, ngootanen Isaaga Ba, itten e caɗeele. Isaaga Ba, Aliou Sow. Isaaga Ba, Aliou Sow.